Mama disket, it's a flood. Chum, Chaman is so garlic and ɗum noon musidɓe fulɓe bisimilla mon e programme meɗen ko kewi hande noon eɗen joddi ɗo e sete ɗum woni délégation mo ganduɗa ko association national teftal pulagu Guinée Bissau woni ko suuɓi ɗum itti ɗum kadi ɗon ɗo hono joɗaniɓe en toon to France walla mbiyen ni ɗo capital ɗo hono Paris ɓe ganduɗa ɓe jeehi gam yiidude kadi e mawɗo meɗen mawɗo men to pulagu e to aada hono mo ganduɗa hoorema haymo meeɗani yiide mone nani inde makko hono Khadir Yaya mo ganduɗa ko kañum woni gardiɗo teftal pulagu toon henne to Cameroun nde tawno o jokkodiri e meɗen wonde mo ya France mo ar France ɗeɗo balɗe e on saaha jokkodirɗen enen kadi e yimɓe meɗen terɗe meɗen joɗiɗe toon ɓe mbaɗi noon délégation maɓɓe baɗɗo fayida ene jeeya e on ɗon délégation hono Jamilatu Haydara mo ganduɗa ko goto e hooreɓe association national teftal pulagu Guinée Bissau ɗon ɗo France ko kanko woni hoorejo ɗon kadi tawi omo wondi kadi Rayhanatu Sharif onne ko tergal mawgal e association national teftal pulagu Guinée Bissau ko hoorejo kadi e ndun ɗon salndu eɗen tawi enen gondi kadi e Binta Diallo mo Binta Diallo noon oɗon gandi kañumne ko daraniɗo tigui tigui e teftal pulagu Guinée Bissau hono association national teftal pulagu Guinée Bissau ko hoorejo kadi e salndu ɗon henne ko hon noon kadi musidɗo meɗen Yero Kane mo ganduɗa waɗi hen golle mum ɗum kadi payodinde no fewi mo ganduɗa kadi wonko ardi e nder ɗen ɗon cate ɗe association national teftal pulagu Guinée Bissau en cuɓoto hen tan yimɓe seeɗa haysoko ɗiɗo e maɓɓe tan keɗoɗen ɓe ɓe cifanomen holno ɓe keblori e holno ɓe jaari e nde ɓe jetti kadi holno ɓe jiiri hono Khadir Yaya holko ɓe jangi e yeeso mum kamɓe kadi nde ɓe jottima holko ɓe tini e nder koye maɓɓe ɗum noon ardinen tamon programme meɗen ɗo TV association national teftal pulagu Guinée Bissau ko musidɗo moɗon Cheikh Oumar Sall eɗen ketto joni ɗum noon musidɗo tedduɗo Jamilatu Haydara bisimilla ma musidɗo ma fulɓe ene keɗima. Assalamu alaikum association national teftal pulagu Guinée Bissau e ko musidɗo ma Jamilatu Haydara salminto e juurade mum landes ko jantum kistuɗo e ɗum noon ko bigol on tan han min kenno ɗo ko ɗo woni mbo Cameroun mbo dress hoorejo tabital pulagu ngal Cameroun min jettono ene makko hande mbo holliri weltare mbo holliri kadi hidde makko pulagu no yarde yeeso ɗum noon kadi min beltino buyana seeɗa min jawdo minen nayo hande min ne lawam goro wiide Rayhanatu Aidara e seen makko goto e musidɗo makko goto debbo e gorko min jettude e makko noon mbo weltima buyi mo salmini dendagal yiɓɓe tabital pulagu Guinée Bissau walla wonɓe toon ɗum noon ko salminde on tun e hannude on wona e teddugal moɗon e wolde ham min jettoniri e makko dal donc to kala ko heddi en ɓurani ni famdinde si Allah jaɓi ta neɗɗo artoyi hen on jarama wassalam. On here jam musidɓe en julɓe capital pulagu Guinée Bissau on salminama on weltanama ha woni gonga goto foyinde mum e yettode mum on salminama goto be ka woni e ka woniri eɓe wondi e ko teddungal mum hande alhamisare nden khalifa meɗen mawɗo meɗen président meɗen capital pulagu Guinée Bissau hono ceerno meɗen ceerno Cheikh Oumar Sall jooɗiɗo to e Lisbon e oɗo wattu
nodduno men min Rayhanatu Serif ga e France e Jamilatu Haydara o holliti men mawɗo meɗen musidɗo meɗen jokkondiraɗo meɗen kadi giɗo fulɓe giɗo leñol ngol hono Gadiri Yaya hino ari ɗo e France mo ɗo e Paris o jokkondiri e makko ɓe humpodiri o yamiri men yomin yaa e min hiwrodira e makko e inde capital Pulagu Guinée Bissau min yehi noon min Rayhanatu Serif e Jamilatu Haydara e Farmata Binta Diallo ye Yero Kane on ko Fuutanke mo Fuuta Tooro ɗum fof ko seedinangol jama on fulɓe ɓen fof ko gootum ko yen nangodir wonen yumma gooto wonen ben gooto ko ɗum ɗon woni ko ɓe darani kamɓe fof min yaano min hiwrimo min hiwrodiri e makko min yewtidi e maɓɓe min tawi ɗon kadi musidɗo meɗen kadi debbo mo Burkina no wiye Adama Diallo on kadi min hiwrodiri ɗon weltare o waɗi teddungal waɗi moti ɓe weltike tigi ɓe weltanike capital Pulagu Guinée Bissau no hanirta noon ɓe weltike tigi ɓe weltani mawɓen e suddiɓe ko woni toon fof e dental ngal fof fayɓɓen fof ala accaɗo ɓe weltanike jama on tigi ko ɓe holliti weltare maɓɓe to kamɓe fof ɓe mbi tan ko yen jondino tan e ɓeɗo ɗiɗo e on saaha noon jehen kadi e dental ngal nde ɓe piɓi dental ngal ɓe jooɗima hono won présentation mbaɗaɗo ɗon hono kollirgol terɗe garɗe ɗe e cakkitoroɗen ɗon hande nde ɗum noon bisimilla ma an musidɗo debbo mo ganduɗa hoorema ena waɗana en oɗo présentation e nder jonde nde ɓe jooɗino tawi ena tawtora hen kadi no mbiɗen musidɗo meɗen debbo kadi pullo mo ganduɗa ari jaɓɓade jaɓɓodo ɗum e Khadri Yaya wallude Khadri Yaya haɓe mbawa jaɓɓade hono oɗo délégation mawɗo mo ganduɗa ko délégation association nationale taptal Pulagu Guinée Bissau tawi ko kadi e jokkodirgol télévision meɗen hono télévision association nationale taptal Pulagu Guinée Bissau biyeteɗo o TV ɗum noon bisimilla musidɓe tedduɓe ɗum noon musidɓe tedduɓe en paami wonde yewtere nde waɗi fayida no fewi ene tawno yettode woden Allah délégation o kadi ko délégation baɗɗo fayida no fewi e sen ciftini kadi ha bandiraɓe ciftora hono tawanoɓe oɗo délégation yanoɓe gam yidude guiɗo leñol hono Khadri Yaya gardiɗo hono taptal Pulagu Cameroun mo ganduɗa noon saaha kala omo yillo e leyɗele Afrique ha e leyɗele Europe walla mbiya aduna o kuuɓal kala ɗo pullo tawete gam yidde yewtidde e mumen gam yidde hollidde pullo gonka muɗum hollidde pullo kadi ɓuural muɗum e lasli muɗum e torade fulɓe yoɓe teddin koye mabɓe ɓe guitta keeri kadi hakkude mabɓe hakkude wimi e mbimi e mbimami ɓe ganda pullo ko pullo tan hayso tawi ko leggal noddira ɗen enen foof notoɗen ngal ɗon notoɗen leggal nde tawno eɗen gandi ko enen woni ko nodda ɗon nden noon oɗo sete en paami ndeke tawtirano hen kono mbiɗen ni hen ko kanko on Khadri Yaya jaɓɓiɓe toon to hôtel to jippito hen jaɓɓi toon hono musidɓe meɗen hono terɗe association nationale taptal Pulagu Guinée Bissau hono sete ɗum woni lappol ngol nulɗen yo jaa calmodira e makko kanko ne o waɗɗi hen teddugal makko e musidɗo meɗen debbo biyeteɗo Adama Bari mo ganduɗa hoorema ko jeeya ko to hen to Burkina Faso mbiɗen noon tawtorama to banggal meɗen ga henne banggal association nationale taptal Pulagu Guinée Bissau hono Sharifatu Jamilatu Haydara kanum e Sharifatu kadi hono Rayhanatu Sharif ko honnonne kadi Fatimata Diallo ko honnonne kadi musidɓe tedduɓe mbiyen Binta Diallo ɓe fof ko
bandiraɓe meɗen tedduɓe hollirɓe noon kadi teddugal mumen e yidde mumen e pulagu e musidɗo meɗen kadi mo ganduɗa ñaƴirowo parnoriɗo pulagu ngu hono Yero Kane e musidɓe tedduɓe tawi miɗen ene tawtorano hono debbo mo Burkina Faso hono Adama e ɗum noon ko ɗeɗo inɗe en dartoto ɗo tan en jetta kadi dutta jettore meɗen faade hono Kadri Yaya bawɗo kadi accude golle muɗum wawi jaɓɓade hono sete meɗen kono noon kadi en jetti sete o e darde mabɓe teddude te en paami kadi wonɓe mabɓe ɓe ganduɗa ko ummiɓe nokkuji goɗɗuɗi ɗi ganduɗa wona e nder Paris taw ala ko addiɓe sowona hollirde ɓuural fulɓe taw kadi ko inde association meɗen national tabtal pulagu Guinée Bissau en jettiɓe e kuuɓal en jetti ardiɓe meɗen toon e juɓɓudi golle nde ɓe mbaɗi kono noon kadi en jetti kala pullo taweteɗo ɗo e association national tabtal pulagu Guinée Bissau oɗon gandi ɗo hono programme meɗen ko kewi ko musidɗo moɗon Cheikh Oumar Sall ardinanta on ɗum ɗo télévision moɗon mbo association national tabtal pulagu Guinée Bissau ɗum noon nde ɗo jonde mbiɗen waɗa ko Paris hono wuuro lamorgo France ɗum noon tawi ko hitande kadi walla mbiyen ko e ñalawma 26 lewru hono mbiyen lewru jeenaɓɓuru septembre tawi ko hitande 1900 e jaafuɗon tawi ko ujunnaje ɗiɗi e jaafuɗon ujunnaje ɗiɗi e 19 musidɓe tedduɓe ɗum noon laawol gongol kadi ɗo taw ko ɗo kadi e programme meɗen ko kewi taw noon kadi ko e TV Association nationale tabtal pulagu Guinée Bissau. Oui. Bonjour madame, vous êtes? Vous êtes? Dites-moi qui vous êtes? Ada Diallo. Enchanté de faire votre connaissance. Tout le plaisir est pour nous. Enchanté, mais c'est pas grave, c'est pas grave, il comprendra. Ouais, quoi, Fulbe. Donc voilà, donc alors Ada Diallo, enchanté. Enchanté, bon, on était pour là. Balete Dungal, c'est ça? D'accord. Hein? Bon, alors, quant à celle-là, c'est qui? Allô? Jamilatou Aïdara, enchanté. Ming après. Et donc, Kawen, qu'on a marqué non? D'accord. Enchanté. Bandera, vous n'avez pas dit Kande, salminima. Quant à la princesse de la reine de la maison, je t'écoute ma belle, vas-y, raconte. C'est quoi? Tu es toujours amoureuse? Ouais, c'est Madame Sall. Attention chérie, elle est folle de toi. Ouais, capitale Pulagu Guinée-Bissau. Bon, maintenant c'est moi. Voilà. Alors, ok, attends, je fais un relais. Attends, hop. Alors, moi je m'appelle Binta Diallo, bien sûr, voilà, et c'est moi la plus aimée de notre chérie. Elle, c'est la deuxième. Regarde-moi bien, vas-y, compare, t'as vu? Je suis la meilleure. Je t'embrasse. Salminimam, salinimam. Voilà, je t'embrasse.